fii wota mo wonaa julɗo on ɓitto, maa o maapoo, maa o hula. Fii kala julɗo on kan no maapii, no ɓitti, no huli, no wareede, no yaltineede, cuuɗi mum no liɓeede e hoore mum, maanaa alhaaliiji ɗi fow no rewde e hoore makko kanko. Kono faandunde nden ko fii wota ɗum ɗoo waɗu, ko fii wota jihaadi artu. E so on wattanii yili, fewndo ɗoo nii ka yamirooje ɗen iwrata ton, on taway ton jooni cowndi. Ko Pular non woni yewtude, ko ɓe Pular, ko ɓe Fuuta ɓe tun nanata. On yaafoto si mi yewtiri non, ko yette baɓɓe mi faandi, woni nanata ɗum ɗon makko. Si a yahii ɓe sowndoto ma, wondema ɗi mawduuji ɗoo ɗi waajortaake, ɗi jannataake. Ka programmeji lekkolji ɗi itta. Wowlataake ton fii mum. Jooni non, ko maapini kon, tawata le no kirɗi kadi e hoore ko maapini kon. Ɓe waawataa wiide yo ɗen aayeeje ɗon monte ka nder deftere Allah. Ɓe waawataa wiide Qur'aana on o janngataake, maa o firataake. E haalaaji ɗi fow himo fira. Idan, mi anndaa résultat on ko honɗum firoyta, ko honto yaltoyta. Kono taho, ɓay tun Allah wi'i himo reeni nde, on anndi ko eɓɓaa kon maa ko fokkatanaa kon yaltoyta. Kono non no gasa wooda buy sonjotooɓe e jurol mum. Si ɓe waawii muññaade, awa, si ɓe waawaali muññaade, kono no tijjaa. Ko rewi kon e hoore karamokooɓe aranɓe ɓen kon, no tijjaa ka rewi e hoore ɓen. No anndi mas'alatu khalqil Qur'an ka, mas'ala arnooɗo e fewndo Imam Ahmad, ko forcé ko ya wi Qur'aanu on ko tagaando. Ɗum woni sabu mihna njano e hoore makko, o piya, o soka, o letta, o tampina moƴƴa. Na kanko tun, karamokooɓe buy kadi sifa ɗum hawri e maɓɓe. Ɓe anndi Imam Malik, kañum kadi ko non tampinirano letta moƴƴa. Idan, ko yewtude wondema nde toɓɓere ɗo no tawa e toɓɓe ɗe yewtataake fii mum moƴƴa. So ndaari kadi ka ɗe winnda toon fow, taway no raɓɓinɗinaa haa kitaabu on ɗo fow ko mo daabitaani, ko mo lowe ɗiɗi pet. Ko yewtuɗum fii nanngaaɓe ɓen, heeferɓe ɓen, si ɓe nanngaama, ko honno ɓe wondirte. E ɗimmun ɗum ko fii no kono hoyri senndirte. Idan ko lutti kon fow wowlaaka, wowlataake kadi. Si ɗum ɗon waɗaama ga deftere nden, nde yeeyataake, nde soodataake, nde muulataake. Mi anndaa si on nani yewtere an nde. Maanaa si waɗay, nde muulataake, nde yeeyataake, nde soodataake, nde tawete e defte haɗateeɗe ɗen soodugol. Wooduno ɗo wano leyɗe e leyɗe goo ɗe tawata karamokooɓe 16 e karamokooɓe sunna, defte maɓɓe yeeyataake ton. Wassabab ko senngo wooto. Tawhiid ko ɓe yewti kon fii muuɗum, wi'ugol wondema ko Alla tun rewetee, goɗɗo go'o reweteeɗo alaa si wonaa kanko. Jaahu, karaama maa teddule maa ko nutta e muuɗum tabintinantaake hay gooto si wonaa ɓe Alla tabintinani ɓe. Wooduno e nokkeeli goo ka tawata ɗen defte maa ko nantata e majje yiiraaɗo ɗe woo ko nanngeteeɗo ñaawee, no gasa o sokee, o ittine. Idan yo en faamu, jarrabuyee on o yiltitoto. Ɓitteende ka julɗo fewndii ɗon, beru ko woodi kon ɓeydoto. Hari ko hella ka leyɗe Arabu to. Yahi haa moggo jooni, sukaaɓe maɓɓe ɓe fow, ɓe waɗii ɓe ka ilol maɓɓe. Si wonaa seeɗa ɓe Alla yurma e ɓiɓɓe hulooɓe Alla ɓe tawata ɓen haa jooni ka duɗe woni no janneede ka suudu, no anndineede deftere Alla nden. E ndaygu ngun torso on ndaaraama ton, tawi ko hulɓinii ɗuuɗaa ton. Ko njanɗu, ko mawɓe ɓen tun woni ton, ɓe ɓe hulnoo ɓen, wowlooɓe ɓen fow fankinaama. Suwa kaso ngon fankinii mo, maa ɗum e hulɓino ngon, maa alhaaliiji go'o. Nden ndaygu ngun fewtiniraama hella ɓaleeri ndin ga. Idan, mo no faalaa janngude, yo janngu fewndo ɗoo. Mo no faalaa ne'ude, yo o ne'u fewndo ɗoo. Si feƴƴii ɗoo seeɗa, a suusataa ɓantude sawru maa, tappaa paykun maa. No woodi jawle finansaaɗe, moolanaaɗe fii ngon senngo ɗon. Fii jonnitugol sonnaajo on haqqeeji makko ɗin, droit de la femme, e jonnitugol hombo, boobo on, paykun kun, haqqeeji makkun on. Ko e nden toɓɓere teddingol jiwoy koy ko ɗon naatori, tawata si problème mum ar hewtude dow ga, mbeyɗa hetto e mum, haray woni masiibo tiiɗungo. Haa hewtii jooni ka okkitirgol. Jiwun kun no ma, si mo faalaa o njaatoto ka o duuɓi 10, si mo faalaa ka 12, si mo faalaa ko worɓe nayo maa 10 o njaatoto, ɗum na problème. Mais an, si a okkitirii mo ka duuɓi 16, si ɓe humpitike ɗum, ɓe naɓete kaso. Yo heɓu tun gooto wullitiiɗo e hoore ma, haray lanni. Yo ɓe nanu tun. Idan, maanaa ko en faamu ittiri toɓɓere nden ka nde fewndii ɗon, annden ka sutiɗen ɗon. Kono objectif on fow ko montugol finde nden. Na non hannde ɗum fuɗɗi neeɓi, Alla yewtino en kadi neeɓi, "Walan tarda anka al-yahudu walan nasara hatta" Alyahuuda e Annasaara, ɓe weltotaako haa jokka diina maɓɓe ka. Na Alla yewti en ɗum, mo anndi ɓe ɓuri en. Pellet, himo anndi ɓe. O watti ɗon, "Wala yazaaluuna", ɓe seerataa, ɓe accirtaa on ni. Wondema jooni ɓernde maɓɓe ɓutti e mo, wondema ɓe accirii ni, o'o. "Wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hatta yarudduukum an diinikum in ista." Alla watti ɗon honɗum? "Wa man yartadid minkum an diinihi fayamut wa huwa kafir, fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun." Aya on mboy kiɗon, "Inna alladhina amanu walladhina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim." Ani mas'ala on ko mas'ala finde, mas'ala iman, mas'ala tabital e pellital woni o mas'ala mo wonɗen e yewtude e mum ɗo. Hiɓe anndi o artoyay, kono ɓe faalaaka yo o artu, kono ɓe anndi waɗay. Jihaadi artay. Ko ko ɓe waɗani en ɗo fof, ko loŋotoo e ko ndaarata e ko yurnotoo, annda ko honɗum woni honɗum, ko honto woni ƴawrude, joldira honto, ñande goo ɗum fof ko waaloto ka leydi. Guerre waɗay, moolanaaɗo, yewtaaɗo fii muuɗum, mo tawata o adoto yaltitugol Al Imamul Mahdi, mo tawata on ko o woni sakkitoro maandeeji hikkondirɗi ɗin e maandeeji njane ɗin ka maandeeji darngal. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka hadis, o yewti fii lancagol Irak, al Iraq. Iraq on non no yaaji ɓuri Iraq mo wonɗen ɗo on e mum, kono ko kanko, imo tawora nder ton. Wondema ɗon lancete, yaha haa tawa jawle maɓɓe ɗen na kamɓe jogitoy, ko jananɓe jogitoto. Ɗo yewti fii lancagol Sham. E tawde ngalu maɓɓe ngun ko e juuɗe he woɓɓe goo wonata, na kamɓe jeyɓe Sham ɓen wonata e juuɗe mum. Ɗe yewti fii lancagol Égypte, Misra. Ndin jawdi ɗon kadi hara ko e juuɗe jananɓe wonoyta. Ɓe watti ɗon, "Wa udtum min haythu bada'tum." Hooton no fuɗɗornoɗon non. Maana yaha haa tawa hannde kadi na oto waɗɗete ko ngelooba e puccu e mbabba. Ɗo anndi no woodi bombuje ɗe ɓe moƴƴini kamɓe tigi ko bonnata kala ko wi'etee ko mari mémoire ka. So o fetti kala ko gollirta mémoire paani gollitata aduna. Jooni non ila e avionje, e otooje, e motooji, e ko nantata e mu'un fof, ko moƴƴinta ɗum kon fof ko mémoire jogii ka. Usine ji ko moƴƴinta ɗii ɗoo kon fof, ko wiyetee kon internet fof, ko wiyetee kon technologie fof, ko humii ko e hoore mémoire. Idan on bombe ɓe moƴƴinii mo, ɓe wallini. Idan ɓe heblii honɗum? Lancugol kamɓe tigi ko ɓe moƴƴini kon. Idan ñande ɗum ɗon waɗi, nde hino waɗoya kadi wonaa e yiɗi maɓɓe watta. Na fii hiɓe yiɗi wi'ugol hannde jooni acciri en acciri ni. Ko kamɓe ton haɓata mo ɓe inna yottoto ya marɗo o bugo. Si bugike, ko ɓe fof wona woni e bonireede. Si fof boni, hoto ka wonnoo ɗon. Taw on hulu avion je bombayɗe, taw on hulu jardin je bombayɗe, ko wiyetee kon, missile je abiratul qarat, diwayɗe continent e ko nanndi e muɗum. Kullu hadha fi qabdati rabbil kawn. Ko fii honɗum? Awalam yaraw ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidn ma yumsikuhunna. Kala ko wiirata dow ɗo, ko Allah jogiti. So o yiɗi wiira, so o yiɗaali wiirata. Nder an julɗo mo tawata on ko l'islam woni diina ma, jogito hooloɗa patron maɗa o. Wota hulu, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Idan ko waɗi si miɗo yewtude masala on ko fii miɗo anndi e hewte e nokku go'o, ka wi'ete wondema, wi awa ɗum ɗo wowlataake, awa ɗum ɗo janngataake. Ɗum alaa ka deftere Allah nden nde janngataake. Si hewtanii ɗon julɗo, yo o janngu ko waɗi ɓaawo to wo. Haray ñemtinal makko ko Ibnu Mas'ud. Ha? Ko jannginde ka Kaaba, fiya haa o faɗɗa o ɗo to Nelaaɗo, siɗa faala janngo kadi mi janngoya. Sanga imaanu on tabiti o. Kono noon en anndi en jarribete, en darndete. Be Allah senndindira soobe on e samakala on. Idan haray on yaafoto si mi juutini nde ɗo yewtere, ko ɓay no woodi piiji ɗi mi humpiti nder. Andi enen ka men ga ko laisser-aller ka. Maana hewtaali taho wi'ugol ko hombo woni naatude ka juulirde, ko hombo woni yaltude, ko hombo almi, ko hombo woni waajaade, enen hewtaali. Kono si fuɗɗaama wi'eede recensen juulirɗe ɗe, recensen duɗe ɗe, tawi ɗum kadi wonaa haldi fotti leydi ndin ko dow iwri, ka yaasi iwri recensé, idan nden toɓɓere no sappi goɗɗum. Allah noon yewtino en, "Inna alladhina yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabun." Yani julɗo maapina mo hay fus. Ko wi'on ɗum ko jogiiɗo kawnu on kanko o wondi e mum. Ɗum maapinaama. "Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun." Idan kono ko aray wonde lanndal wi'ugol ko fii honɗum julɓe ɓen fewndorani ni? Ko fii honɗum ɓe sonjorani ni? Ɓe piyeede. Ndaare fewndo ɗo ko Chine woni gerde julɓe ɓen ka maɓɓe. Chine, fewndo ɗoo ni, programme maɓɓe on ko laɓɓingol leydi maɓɓe ndin e kala ko wi'etee e l'islam. Nannga, wara, soka, ɗoo ni, lannditee to ko woni wowlataake, ko hatta wowlee, ko gaño mo fow hawti wona piyeede, idan mo bee no weltii ka woni ɗon. Ko ɗum hatta wowlee. Si ko keefeere gooto warano, harayno ɗum sonkiino. Harayno mejaaji ɗin fow ko fii ɗum ɗoo wowlata. E goɗɗum ɗum e wano e duuɓi seeɗa feƴƴuɗi, hari ka suumayeeje ɓe nanngayno ɓe, ɓe adda rakorji ndiyam, ɓe pompa ɓe ara e ndun wi'a ngam. Ɓe forsa ɓe ara ɓe yana hoore e suumayee. Idan ɗum ɗon feƴƴiino. Jooni na pompugol ɓe ndiyam, wi'ugol bonni suumayee maɓɓe on, ko taƴugol daande nden jooni. Hari fof no deƴƴi. Wowlataako. Ko fii honɗum ɓe julɓe no tampiri non? So yahi Bosnie Hersek ko feƴƴino ko hiɗe. Hein? Hella ka Burma ɗo ka. Ɓe anndi kon feƴƴude kon Kashmir hen. Ko woni feƴƴude kon Palestine. Ɗum acca ɗo ma wowleede wayi wasi wona problème hannde kadi. Ko fii yimɓe mawnidiino e mum haa woɓɓe nawwi ɓe maayino. Woɓɓe ko e ɗum jibinaa haa nawi ka. Ɗon ko woni feƴƴude kon Sham, ko woni feƴƴude kon Irak, ko woni feƴƴude kon Yemen, ko woni haddith wala haraj. Ko woni feƴƴude kon Libye, kono fof mum résultat on ko gooto, ko julɗo wona wareede. Donc, hatojinaa goɗɗo no memmino fii ɗum. Fii honɗum? An julɗo bee jarribeɗaa. Ko Allah waɗi on ɗon jarrabuyee. Allah wi'i en ka deftere makko, "Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wad darra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu." Saanga ngaɗi haa hewti, "Mata nasrullahi wo? Ala inna nasrallahi qarib." Idan, niwre tiiɗunde ɗo nden ko ɓay subaka on ɓattike. On subaka non ko gooto. Ko khilaafa islamiya sakkitoro on. Ko wonata waɗetee mo bay'a e mum ko Imam Mahdi, Muhammad ibn Abdillah. Ko on suttiɗen e mum. Ko ɗum waɗi wattanee yili tun, laamuuji ɗin no ɓooraade tun, no pottaade tun. Ila ko wanno Tunis, ko waɗi Misra, ko waɗi honto? Algérie, ko non woni yaarude, no yaarude dow. Waɗi Irak, ka. Idan waɗay Sham. Lanɗo wonɗo ɗon on, o ɓorete. Lamɓe leyɗe dow ton ɗen fof ɓorirte gootum gootum haa lanɗo. Ta julɗo mara nokku ka fewjata. Allah non adda lonto sakkitoro. Donc, ko ɗiɗi. An dewe ma ɗen okkataama aljanna. Ɗe yonata coggu aljanna. Mo nanɗen on innde mum. Bee jarribeɗaa, piyeɗaa, yenneɗaa, wikkeɗaa, jatteɗaa, wareɗaa, waraneɗaa, fii yo a muñño, ko muñal ngal ɓeydante ko yonante kon coggu aljanna. En yewtino ɗo e goɗɗum, si tawi goɗɗo wurii ɗo duuɓi 60, en calculi duuɓi makko ɗin, duuɓi 15 ko paykun, ka, so hellife. Si tawi o ɗaanoto ñande o leer 8, o ɗaanoto duuɓi 8, ko fii 8 e nder 24 ko tataɓal ka. Ha? Maanaa ko jeetatiiji tati woni 24. Idan, so a ɗaanike jeetati gooto, a heɓii tataɓal. Idan, tataɓal 60 ko jelu? Ko 20. Idan, duuɓi 20 ɗin fof hiɗa ɗaani. Si a golla e leer 8, idan, maanaa ñande o, ɗum haray ko duuɓi 20 hawrata. Idan, duuɓi 20 ɗaanaa ɗin e duuɓi 20 gollaa ɗin woni 40, tawti 15 paykoyaagal woni 55. Si tawi ñande o a itta, a ñaamay beru minti 30, ittirɗum kooƴe minti 10, soƴƴaari minti 10, hiraande minti 10, ñande o minti 30, si a calculi ɗum e nder duuɓi 60, ko duuɓi 3 hawrata. Duuɓi 3 tawti 55, woni 58. Si a itti ɗum e nder 60, ko jelu lutti? Ko ɗin duuɓi ɗiɗi ɗo rewata ko heɓata kon aljanna. Mustahil. Idan bee jarribeɗaa. Jaɓu jarrabuyee iwroowo on ka Allah. Jaɓu jarrabuyee iwroowo on ka Allah. Muññoɗaa. Ko ngal muñal ɗo woni kañum na calcul. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghayri hisab. Ta hulu. Si ko goonga wowlu mo, ta hulu fus. Si tawi tun ko fii Allah waɗirɗa, ko kanko jogii fii maaɗa. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, bal ahya'un walakin la tash'urun. Yani kala tawɗo ko e hoore diina, ko sabu Allah o warira, on na mayɗo non, ko wurɗo. Ko ɗum waɗi yanɗo shahid lootataako. Ko ɗum waɗi o juulataako. E hoore ko mayɗo hatojini e du'a ko, ko kanko o juulataako. Ko fii Allah ƴetti charge makko on. Ko torotene Allah ko fii yo yaafo mo. On ɗo wi, o wi'i ko kanko jeyi. Ko e mission makko oya lutti. O wi o ƴetti, ko ɗum kadi. Idan, o hatojina looteede, o hatojina juuleede. Min ɗo sen faami yewtere nde. Kono ko si Allah okkima iman waawgol goongugol wondude e Allah, tawa e jaka na fus, fus hulɓinaaki to. Bani Adama ko kambata, ɗum ko ɗum no. Ko zéro no. Ko o wakkilo haa yaha ka Allah. Si tawi ka Allah, ɗum sattay. Tawi an Allah hiɗo weldi, keefeero inni naɓete ka makko, ka Allah. Ɓay ko ɗum woni, so o warima, ko a yahi ka Allah. Idan, ɗum no satti. Idan, est-ce que no hulɓini? Ɗum hulɓinte haron ka wowlude goonga Allah o. Idan haray, ndam puccu ndam hollande. Enen kadi hiɗen yeli taweede jihaadi. Yo Allah dandu en e wuurude ngurdam men ɗam fof, hara en tawataake jihaadi. Hay si tawi noon ko ngurdam sakkitoran ɗam ngol, parce que si Imam Mahdi ari, no annda hannde kadi ko darngal woni arde ka. Parce que ko fewndo makko naange fuɗirta ka hirnaange, ko fewndo makko daaɓe o mba yaltata curki kin, toon ɗum. Ya'juuja e Ma'juuj, idan ko masiibuuji janni tun woni waɗde. Mais no yela, ko fii jihaadi artay. Laaɓal ngal artay, goonga artay. Nden no yela. Hulɓinaaki sika ka Allah wonɗen yaade, ɗum le ka ka Allah. Arabiyankeejo, Arabi. Arab ɓe wi ko fulawa, arata Ibn Mas'ud. O wi enen, si yimɓe ɓe maayi, ko mbo ñaawoyta ɓe ka darngal? O wi ko Allah. O wi, wa rabbil Ka'ba. Ah, najawna. Mi wondirii jon suudu ndun en daɗi. Si ko Allah tun ñaawoyta hara en daɗi. Ndaare hoolaare Allah subhanahu wa ta'ala. Yani, so tawi ko giɗo maaɗa hiɗo weldi, ɗum no maapinma. Haray maapina. Haray maapina. Hakkilo ɗen. Enen no gasa suuse, mais ɓiɓɓe men ɓen ko e hoore honɗum ɓe ne'oyta? Sanga woni Qur'an mo janngayde ko yo suuɗo. Mo yahay ka juulirde ko yo suuɗo. Mo accitay waare ko yo ittande, yo ƴettande kaydi wa ƴettoowo kaydi fii finkaari. Sanga woni masala on hewtii ɗo, hiɗa mari ne'eteeɗo, ko haa honto yaata? An a waaway daɗude, mais ne'eteeɓe ma ɓen ko honno? Idan haray ko mi toroto ko en artin. E ko Allah, ɓadoɗen Allah, ne'en ɓiɓɓe ɓen e hoore yiɗugol Allah e Nelaaɗo. Ko fii ko Allah yamiri ko en daɗu, dande ɓeynguure men nde. Donc enen hiɗa waawi daɗude, mais si ɓeynguure nden daɗaali, hara haa jooni no ŋakki ka. Idan haray ko ɗum ɗo waɗi, e wattana yili moƴƴa e masala o. Haray si en arnanoyde, haray no yewteede fayda e juulirɗe ɗen fof jooni, haray no woodi eggooɓe haalaaji. Ɓe waawi lootude noppi ɗin moƴƴa, ɓe tuɗa. Ɓe naɓa. Mais ko lutti kon ko e juuɗe Allah woni. Idan si tawi woni dewe ma ɗe yonata, parce que si tawi a juuli ko 10 ɓeydete ka, mana, moƴƴere ɓe ko 10 sowete. Si tawi ko sadaka ittuɗa, ko 700. Ndaare ɗum hakkunde. Sanga woni a laaɓani jama o, a wallitike ɓe, mono faala aljanna, o anndi ɓe ɓernde laaɓunde nden ka. Si tawi ko dewal waɗɗa, ko laabi 10 sowete. Si tawi ko moƴƴere waɗanɗa julɗo, ko laabi 700 sowete. Ndaare si ko gootum, no ɓurdi buy ka. Mais muñal ngal ko laawi jelu, bi gayri hisab. Idan jaɓu. Si tawi tun ko fii Allah, jaɓu. Yo ɓe piye, yo ɓe yenne, yo ɓe nanngu, yo ɓe sokku, yo ɓe waɗu kala ko ɓe faala. Ko a julɗo ka. Walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana fillahi masra'i. Wa dhalika fi dhati l-ilahi wa in yasha yubarik ala ajza'i jismin mumazzaq. L'islam on no e jam. Gooto waawata sansude deftere Allah nde. Hay gooto, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun. Jogitoɗen nde ɗo. Jogitoɗen nde ɗo. So en jogitike nde, en majjata, en tampata. Si kala ko heɓi en ɗon kadi ko tono. Ko tono nani? Idan, arten ka darsu meɗen, e yaafo ɗon ko mi junni kon, no gasa on faami faandunde an nden. Ko fii wota gooto yeƴoy en hulen. Heɓen huleteeɗo gooto, ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala. So en huli on ɗon, heɓata gooto huleteeɗo. Waɗino fewndo addinooɓe en ɓe ka. Yehi haa sakkitori. Ko goonga on sakkitoto, inchallahu ta'ala. Ko neeɓi o, ko neeɓi, ko goonga on sakkitoto, inchallahu ta'ala. Yo Allah waɗu en yiɗuɓe goonga, jinnganooɓe goonga. O wi'i, الضابط الأول من الجهاد، كتاب الجهاد وفيه ضابطان، الأسرى الكفار، maana nanngaaɓe heeferɓe ɓen. Asra ko prisonnier wi'etee asra, nanngaaɗo, wonɗo en détention. E fii taqsimul ghanaim, senndugol konhoyri ndin. O wi'i, الضابط الأول, lowre aranere nden, ko yewtunde fii al asra al kuffar, nanngaaɓe heeferɓe. Ala qismayn. Heeferɓe nanngaaɓe ɓen ka jihaadi ko pecce ɗiɗi. قسم يكون رقيقا بمجرد السبي. Feccere goo nden ɗon, no ɓe nanngira, automatiquement ɓe woni jiyaaɓe. Ɓe woni maccuɓe. Homɓe woni ɓen? Sonnaaɓe ɓen e paykoy koy. Ka jihaadi, si sonnaajo nanngaama, keefeero, o nanngaama ka gere, woni korɗo. Paykun woni maccuɗo. Mi faamii ɗo ka? Idan ɓen ɗon, ñaawoore ɗiɗi alaa ton. Ila ka ɓe nanngaa ɗon, ɓe woni e ñaawoore ley koyɗe julɓe ɓen, ɓe woni maccuɓe maɓɓe. وقسم لا يسترق بمجرد السبي. Ɓe tawata wonataa maccuɓe fii ɓe nanngaama tun. وهم ɓelle الرجال البالغون, ko worɓe hellifaaɓe ɓen. والإمام, haray almaami julɓe ɓen, مخير no suɓinaa, في القسم الثاني, e nde feccere ɗimmere ɗo, بين خمسة أشياء, suɓagol piiji jowi e hoore maɓɓe. Aranun ɗum, القتل. Si mo faala, ɓen nanngaaɓe, tawɓe ɗon ko hellifaaɓe, nanngaaɓe, wawɓe jogaade kaafa wara ɓen, si mo faala, o wara ɓe. Ɓen ɓe o nanngi ɗon. Ɗiɗi, o waɗa ɓe ɓe fof gollooɓe, o waɗa ɓe fof maccuɓe. So o wi'i ɓee ɗoo woni maccuɓe, ila ka o wowli ɗon woni. So o wi'i ɓee ɗoo ko wareteeɓe, ɓen ɗon ko ɗum woni ñaawoore nden e maɓɓe. Tati, alman. Si mo faala, o inna ɓe, mi accitii on, hootee ka mon. Taw on haɓu lislaamu hannde kadi nan? Yahee, mi yaafike on. O okka ɓe hoore maɓɓe. Fa imma mannan ba'du wa imma fidaa. Nayi, ɓe sottora jawdi. Jooni o accitay ɓe, kono sarti mo ɓe adday hasaaba kaari jawdi. Ɗum noon no wona wonde hara ko nafa. Si tawi ko ganndo, mo waawi jannude. Jooni o janna beru tel, kono ka Usara Badr, ɗan Nelaaɗo, woɓɓe ɓe wiino ko yo jannu, kala wawɓe e maɓɓe winndude, wawde winndude jannga, ko yo jannu julɓe 10. Ɗum ɗo woni sottaari makko ndi. Idan si julɓe 10 o ekkitii ɓe, o janni ɓe, tawi ɓe waawi winndude, ɓe waawi janngude, o hoota ka makko. Kala nafa mo o waawata waɗande julɓe ɓen, mo waawi waɗde. Won jooni si ko garde militaire jo foruɗo ka l'armée, o inne koye o formu julɓe hasaaba kaari, o forma ɓe, o hoota. Jowi, o wattita ɓe e julɓe nanngaaɓe ɓen ka maɓɓe, kamɓe heeferɓe ɓen. O wattita ɓe. O anndi ɗo ko alfida'u bi mal, ma ɗum alfida'u bi asirin muslim. Maana ɓe sottora jawdi ndi ɓe jonnata, ma ɓe sottora julɗo nanngaaɗo go'o ton, on ɗon ara, kanko o hoota. Idan ko ɗiɗo tati imaamu on no suɓina. Imaamu nodduɗo on ka jihaad, ko o ñaawi e maɓɓe e ɗiɗo o. Mo waawi ɓe senndude, o waɗa wareteeɓe, o waɗa okketeeɓe hoore muɗum, o waɗa maccinɗinteeɓe, ko hakada. No ɓurirani mo, si mo faalaa ɓe fof, so wi ɓe fof yo ɓe ware, ɓe fof ɓe wara. So wi ɓe fof yo ɓe yaafe, ɓe fof ɓe yaafete. Ɗon ko ko o ñaawi o, ko ɗum ɗo wonata e hoore maɓɓe. Ad-dabitu thani, lowre ɗimmere nden, taqsimul ghanaim, ko senndugol kono hoyri ndin. Tuqsamul ghanaimu akhmasan. jawdi ko heɓi kon fow e juuɗe heeferɓe ɓen ka nder jihaadi ɓen ko heɓi wo, kala jawdi ko heɓi ton, senndete pecce jowi. Pecce jelu? Jowi. Arba'atu akhmas. Jowaɓe nayi. Maana un cinquième laabi nayi. Ha? Ko ɗum woni jowaɓe nayi. Si senndaama pecce jowi, nayiije ɗen. Ɗen ɗon baynal ghanimina. Ɗen ɗon sennde hakkunde waɗɓe ɓen jihaadi ndin. Lirrajili, jogiiɗo kaafa muɗum on tawa seppay woni, henndo geɓal. Walil farisi, waɗɗiiɗo on, talasat, geɓe tati. Tawɗo on ko puccu haɓiri. Anndi on ɗon jinndu makko ngon no yaawi ka. Ko o haɓata kon haray no yaawi ɓuri seppoowo on. Idan kanko o heɓay geɓe tati, seppoowo on geɓal gootal. Geɓe ɗiɗi ko puccu ngun, ngala geɓal ko kanko. Mana fof ko kanko innori, kono ɓay haray nguɗo puccu ko ñamminteengu, ko elteteengu, ko danketeengu ñawnde fii yo taw ngu wonu, so wohi ngu konngol. Ko ni l'islam on senndiri. Idan marɗo waɗɗiiɗo geɓe tati, seppoowo geɓal gootal. Jowaɓal luttungal ngal, lillahi wa rasuli, ko Allah e nelaaɗo makko on. Wa yuqassam, sennde, khamsata ashum, geɓe jowi. Idan ngal jowaɓal ɗon kadi senndite geɓe jowi. Goo, sahmun lillahi wa rasuli. Ngala geɓal ko geɓal Allah e nelaaɗo makko on. Ɗum ɗon senndane julɓe ɓen. Fi masalihil muslimin, waɗe fii ɗate, ma si tawi ko fii juulirɗe, walla ko hatojini, ko tata ko julɓe ɓen fof mari maslaha e mum, waɗe wano pont, wano ko nantata e muɗum. Idan ɗum ɗo waɗete fii maslaha julɓe ɓen. Sahmun, geɓal goo, li dawil qurba, ko enɗan nelaaɗo ɗan, sallallahu alayhi wa sallam, ɗum le ko Banu Hashim e Banul Muttalib, si hiɓe lutti. E haray no annda leñol ngol, kono en alaa wowlude. Woodi nodditotooɓe ɗum ɗo hara nokku ɓe ɓada, ɓe inna ko ɓe sirifaaɓe. Hara wonde lanndike mo ko mo honto, yeeto ma ko mo Afrique du Sud. Kono hara ko sirifaajo de. Ko honno noon leñol ngol yaari haa hewtiro e Afrique du Sud toon, ɗum ɗon Allahu alam tefataake. Ma wonde hara ko Mauritanienjo. Ɓe anndi buy uraynooɓe Mauritanie, ka fulawaaji men, inna ko sherifu ka. Ko mo hibbane jawle, mooɓane. Kamɓe haa jooni ɓe jogiti o qismu ɗo, ko sherifa ɓe jonnete. Donc kala ka ɓe areji, ɓe inna ko ɓeynguure nelaaɗo nde. Tati, wa sahmun lil yatama. Geɓal goo ko alyatiima ɓen jeyi. Wa sahmun lil masakin, geɓal goo ko miskinɓe ɓen. Wa sahmun li abna'i sabil, ngala geɓal ko fii yimɓe laawol ɓen. Ko ɗo anndinte masalihul muslimina on ɗa, ka ɓe kafi ton. Mana ko fii alyatiima ɓen no mari geɓal, miskinɓe ɓen no mari geɓal, ɓii laawol no mari geɓal. Idan lutti hon ɗum, maslaha ka julɓe ɓen fof kafi ton. Ɓe ndaari tawi ɓee ɗo ɓe hatojini e juulirde, ɓe darnane ɗum, si ko lekkol ɓe hatojini, ɓe waɗane ɗum, si ko pont ɓe hatojini ɗum, si ko hoosaneede ɗatal, kono hara tawata ko julɓe ɓen fof kafi e muɗum. Haray ko ni kono hoyre ndin senndirte. Nda jooni so en daroto ɗo, jooni fuɗɗitoroyen ko arata ɗo kon, Kitaabul Bay', hiɗen anndi dame 10 no ton. Sartiiji ngeygu ngun, fii suɓagol ngol, ko wiyetee suɓagol, ko wondema hiɗa jonna konngol wulnugol ngeygu ngun maa firtugol. Min no jooni mi yeeyii ma o téléphone ɗo, wi'a jelu, min na 1 million, jonna lan 1 million on. Miɗo jogii 1 million ma on, hiɗa jogii lan téléphone on. Fanna manna hiɗen jooɗii ka yeeyindirɗen ɗon, miɗo mari droit wi'ugol, "Ah, mi firti, jaɓu ɗon mbuuɗi ma ɗi, mi hetta téléphone on." Ta ko be jonnita lan téléphone ma an, ndaara o téléphone na, sabi mi firti, jaɓee ɗon mbuuɗi mon ɗi. Mana, jaɓee ɗo téléphone mon, jonnitee lan mbuuɗi. Ko ɗum wiyetee khiyar. Idan ko haa honde tuma marɗaa ɗum ɗon, ko honde tuma woni ɗum ɗon sellata. Idan en ngal damal e yewta e fii muɗum. Babu riba, e yewta e fii damal yewtayngal en fii riba. Bab bay'ul usuli wa thimar, yeeyugol lasliiji ɗi, maana e dimɗe ɗen. Wano jooni yeeyugol ngesa mban ka mba sawti ɗon. Ha? Ma leggal ngal ka ngal rimi ɗon, ka no ngal woniri ɗon non. Yeeya leggal ngal wondude e dimɗe ɗen fof. En yewtoya fii muɗum. Ñamaande. Ñamaande no mari façon ɗiɗi. Ñawlugol mbuuɗi hetta mbuuɗi, ma jonnugol mbuuɗi hettoya neema. Jooni goɗɗo no remi, ma himo faala remude, o inna jooni, miɗo faala ya jonna hasaaba kaari, mi wallitora ka demal ɗo. Jooni si dabboyi, mi jonnitirte prix fewndiiɗo on nde ñande. Jooni a jonna mo mbuuɗi ɗin, o rema, si tawi yanoyi, kara ko neema on hettoyta. Idan, e yewtoyay fii ko wi'etee kon rahan, tiginde. Maanaa, hiɗa faala ñamaande, inna mo ko huunde kaari, o wi'a, "Ah, sattanni lan seeɗa." Inna gasi jooni ko fii, tawi ko maapiɗaa, ko fii si a hettata. "Ah, fayda buy no ñawli lan ɗo, jawli ɗo, inna lan, inchallahu, kono mi hettaali." Inna gasi jooni, min a hettay seede muɗum, jooni miɗo accude o moto an ɗo. Jonna lan ñamaande kon faala kon. Si mi artiroyi mbuuɗi ɗi, mi hetta moto an. Si mi artiroyaali, a yeeyay moto on, ƴetta ɗon mbuuɗi, ko lutti kon jonnitaa lan. Ko ɗum wiyetee rahan. Idan accugol garanti. Idan babu daman wal kafala, fii fawtagol ngol e halfingol ngol. Maanaa, ko hom, si problème, goɗɗo heɓa ɗo problème, an inna jooni mi ƴettanii mo garanti. Idan ƴettangol goɗɗo garanti, ñaawooje muɗum, e rondagol ngol, babul hawala, e sulh hawala, kadi ka wattitugol ma ka ñamaande, ma ɗum ka sulhu, ka beeg, aroyay damal beeg, hara hiɓe ɓangini ñaawooje muɗum. En ƴettiroyay ɗo damal damal, ɓay haray ko ɓura kon hiɗen anndi haray ko yeeyooɓe, hara en hawjaali ɗo. Yaaren doy, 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 haa masala on o laaɓa, inchallahu taala, fii yo en yaltidude e résultat moƴƴo, inchallah. Wona beru o ko Allah okki en. Jooni daroɗen waɗo, en so lande waɗete, awa, en heɗi. Lande jowi. Ɓe maaki lande jowi. Ha. Aleykum salam. Dambugal janngal ngal, ngal ɗo mi faamaali ɗum. Wano ko masala ɓenndugol ɗo kon woni ɗum. Jooni ko jooɗal inna ngal ngal ko lillahi wa rasulihi, ko ngal ko inna ɓennditete ɗon kadi fii miskiiɓe ɓen na yettima. Mana jooni ko geɓe jowi wona senndeede, senndande aranere nde. Nayiije ɗen senndane waɗuɓe ɓen jihaadi ndi. Jooni noon geɓal jowaɓal ngal, ko ngal ɗon kadi senndete pecce jowi. Geɓal, ko ngal ɗo woni geɓal Allah ngal. Ngal geɓal Allah ɗon, na Allah jonnoyte. Kanko o yeeti en ko hombo jonneten geɓal makko ngal. Idan ngala, ɗum ɗon wi'e ko Allah e Nelaaɗo. Kon ko Allah e Nelaaɗo mum on jeyi, waɗe ka nafata julɓe ɓen fof. Ɗon julɓe ɓen fof ko kafo e mum. Si waɗaama pont, fof lumbay. Si ko ɗatal hoosira, fof reway ka. Idan ko ɗum wiyetee masalihil muslimin. Mana ɗon na goo ɗo tum, ma o ɗo tum. Ko fii julɓe ɓen fof waɗa. Idan waɗete ka tawata julɓe ɓen fof waaway naftorde. Ndeya feccere, nde waɗane ɓeynguure Nelaaɗo nden, mberu heddiiɗo o, e ɓeynguure Nelaaɗo nden, sallallahu alayhi wa sallam. Banu Hashim ma Banu al-Muttalib. Feccere ma pecce tati luttuɗe ɗen, ko fii alyatimaaɓe e miskinɓe e ɓiilaawo. Ko ɗe geɓe ɗo jowi. E geɓal ko fii julɓe ɓen fof, geɓal ko fii ɓeynguure Nelaaɗo nden, taane maanaa ka nder musidal makko ngal. Hara na nodditiiɓe ɓen de, wonɓe ɓen tigi, tigi, tigi. Ko lutti kon, ko ɓee ɗaa tato. Al yatama wal masakin wa ibn sabil. Naam. Amin wa iyyakum. Salam. Maana woɓɓe maa kay, wo jooni jihaadi alaa. Jihaadi ndin ko jannugol e waajagol. Ko goonga, ko fii a nanii haa hannde ka koyno hari senndetee? Ɗon alaa woni, si no wooduno a nanayno ka senndetee. Na jihaadi woni alaa, ko waɗooɓe jihaadi woni alaa. Ko fii no mari sartiiji mun ɗin. Go'o, yo taw julɓe ɓen no mari imaam. Jooni non problème on, leydi ɓe no mari lanɗo mum. Wonde hara ɓen laamiiɓe ɓe, on julɗo ɗon, julɗoyaagal ngo hara ko ko luɓaa. Idan ko on ɗon noddata faade e jihaadi. Idan be julɓe ɓen fof waɗa hoore wootere. Ko ɗum non wona sakkeede. Ko ɗum mi yewtinaani, ɗum gasara ana naali moƴƴa. Wona sakkeede, wota julɓe ɓen heɓu hoore wootere. Ka yehi haa ɓe faala ɓadondirde wo, woɓɓe sortiray to koyɗe, woɓɓe sortira to fii wota ɓe ɓadondir. No tawa e ko woni sabu hawreede e lanɗo julɓe feƴƴunooɗo, fayde no fanɗi e nder leydi ndin ka o darnaali juulirde nde innitiraama. So a faami, awa, so a faamaali, accen ɗo. Mi anndaa so a faami. Fokkitande makko nden nun ko waɗu julɓe ɓen fof huunde wootere. Wano wonirnoo non goɗɗo faalano waɗde Afrik fof huunde wootere, waɗa jawdi ndin fof jawdi wootiri. Ɓe, on kadi faamike. Ka. Oh. A faami ɗum? Donc, doole aroyayɗe ɗen waɗa julɓe ɓen fof huunde wootere, ko saanga ɓe tampi haa hewti mata nasrullahi. Non si arta. Ko fii guerre moolanaaɗo waɗoyee. Ko e on guerre, en nanay ka mawɓe ɓe no wayno wondema Imam Mahdi ko guerre faabotoo ka. Nelaaɗo maakani en wondema gere ɗe waɗoya, yimɓe ɓe wartindira haa ƴiiƴan ɗan ila ka hoore jamaraaji. Ka ɗe kaaƴe bugetee ɗo Makka to ka jamaraaji, Mina. Wartindirte haa ƴiiƴan ɗan ila ka hoore jamaraaji. Nden na warngo seeɗa. Donc, fewndo ɗon Imam Mahdi, hay kanko haray o anndaa taw ko kanko non. Woɓɓe goo kadi doga naata, ɓay no anndaa mo naati ka suudu ton, haray o hooliki. Warngo ngon ɗuuɗa, tawa a wakkilaaki warde. Kono tawa wonɗo ma warde on anndaa ko wonɗo ma warande. No wonde warindiree tun. Haɓe, jooni non miijete ka yaata million 4 ka fottata. Si ɗum haɓaama. Fof no fotti nokku ngootu, fof no fotti Mina, piire. Piiro fu memmini. Nden ko masibo njano nanta e ndin. Woɓɓe kadi dogoya fattoyo ka nder suudu Kaaba. So ɓe naati nder ton, ɓe naatay ton haa ɓe heɓa beru limoore yimɓe Badr e riwaya goo. Ɓe yeƴƴitoyo tun, ɓe hayno Muhammad ibn Abdillah no ƴetti juuɗe makko ɗen ndewti ka sitarul Kaaba, ka conci suudu Kaaba, ka gimbal. Ɗum o wullude gonɗi ɗin no sinta ka leydi. Hakkunde Ar-Ruknul Yamani e Al-Hajarul Aswad. Idan ɓe haynoo mo tun, ɓe anndita hadis Nelaaɗo o. Ɓe inna ko Imam Mahdi ni. Ɓe fewna haa ka o woni ɗon. Ɓe inna mo jooni, ɓe faala yo o laamo, yo ɓe waɗana mo bay'a. Sifa ko Abu Bakr waɗananoo kon ɓaawo Nelaaɗo feƴƴinde. Sifa ko Umar waɗananoo kon, luttuɓe ɓen fof no waɗirananoo non bay'a. Ɓe ara, o inna o, ɓe forsa mo, ɓe adda mo, ɓe joɗɗina mo ɗon. Ɓe waɗa mo bay'a, o wona imam. Idan imam arti. Ila ɗo jihaadi waɗay. Si tawi woni ɗum ɗon waɗi, yalte noon ka yaasi. Awa julɓe ɓen heɓi lanɗo. Parce que ngo piiroɗaa ko woni sabu maggo, haray laamotonooɓe ndin leydi ɓen, ka ɗum woni waɗde ɗon, hiɓe haɓude hakkunde maɓɓe fii lonto. Ɓiɓɓe lamɓe tato, abna'u umara, yataqataluna, e riwaya goo ala kanzin, e riwaya goo ala kanzin. Thumma la yasiru ila wahidin minhum. Nelaaɗo maaki, yaata e gooto maɓɓe, maana gooto maɓɓe hettata. Ko ɗon si ɗum ɗon feeñi, wi'aama ɗum ɗon waɗi, ɓe accita e gere maɓɓe ɗen, ɓe ɗaɓɓa ballo. Kono iwoyay, woɓɓe wi'i Ordun, woɓɓe wi'i Irak. Al Jaysu Sufyani, fokkitoowo yahugol jatta laamu ngun e juuɗe Imam Mahdi, jonnita ngu gooto e ɓen ɓiɓɓe ɗon, jooni moƴƴintina hakkunde maɓɓe maanaa mum. Jooni jonna gooto fii yo laamu ngun ngu ar. Kono ɓen ka laawol ɓe fow ɓe halkoto. Leydi ndin ulfitoyto, ɓe man leydi ndin seekoto ɓe fop. Ɗo ngun konu ɗon no ngu woniri non, hay gooto maɓɓe daɗoyta. Donc ɗum ɗo woni maande wondema Imam Mahdi wonɗo on Makka ko goongaajo. Parce que ɓe wi'ete waɗay laabi ɗiɗi. Ara nun ɗum waɗino en 75. Muhammad ibn Abdullahi al-Qahtani on ɗo wi'eteno, o nodditino ɗum, ko sakkitorum ko Saudi, ko armée ɗen ɓe ɗumanino, yahi yaltini mo kanko e gonɗinnooɓe mo ɓen inni ko kanko. Donc ɗuma, nanngeteeɗo on, on ɗon feƴƴiino. Lutti mo gooto waawanaa hay huunde, o mo tata on ko muayyadu min Allahi subhanahu wa ta'ala. Idan ɗum ɗon ko on ɗon nde tuma waɗata, Allahu a'lam. Kono ɗum ɗon adoto yaltitugol Masihu Dajjal. Kono wona e fewndo kokke ɗen kadi, fewndo kokke waɗata. No yonɗo yirde yaasi on no wuliri ni, no ɓeydaade tun nguleendi e kokke, ko ni hannde kadi ɗuytotaako, ko yeeso tun yarata haa Masihu Dajjal yaltita. Ɗan ndiyan artoyi ɗo wo ɓaawo halkeede Ya'juuja e Ma'juuj. Ko fii ɗin ɗon no jokkondiri, ko saa'i gooto. No e wasi koɗol taƴi, anndi ɗe fof ɗe jokkondiray. Ka, si jikiriwol taƴi, ɗe fof ɗe jokkondiray, hay gooto habbotaako oya. Fuɗigol naange ka hirnaange, yaltitugol curki ki, yaltitugol daabe on, mba yaltitugol Masihu Dajjal, jippagol Annabi Iisa, ɗiɗo ko e saa'i gooto watta. Fayde ka ɓe woni ɗon, Ya'juuja e Ma'juuja arata. Fof yimɓe doga ƴawya ka hoore pelle. Si nde ɗum ɗon no waɗa, haray fayda ko wiyetee keeferaaku, haray ɗuytike ka hoore leydi. Ko fii ko gere njana nano toon. Maanaa ndehi Masihu Dajjal no maaya, o waridete e kala ko jokki mo ko. Heeferɓe gonɗinɓe mo ɓe fof. Jen julɓe ɓe on doga ƴawa ka hoore pelle, ɓe toro Allah, Allah halka Ya'juuja e Ma'juuj. Luuri ndin heewa leydi ndin, Allah, ɓe toro Allah, Allah yamira ko waytata wa colli, ara ƴetta fureeji maɓɓe ɗin. Ko on tuma noon Allah yamirta kammu ngu yo jippi barki maggu, yo leydi ndin yaltin barki maggu. Ndiyan ɗan ara loota noon leydi ndin, barkiiji ɗin arta. Tawa hannde kadi yimɓe ɓen hatojina e defugol hannde kadi. Ko fii honɗum? Dimɗe ɗen yoni ko ɓe wuura e muɗum. Ko e ɗum ɗon ɓe wuurata haa nde henndu ɓuuɓundu ndun aroyta wifa ɓe, ɗoofa wonkiiji maɓɓe ɗin, lutta yeddooɓe Allah ɓen tun. Darngal ngal noon daro e hoore maɓɓe. Nayi luttuɗi, hiɗa anndi ko e hoore maɓɓe woni ko daroto. Idan masala on ɗo, ko masala imama ala. Noddoowo faade e on jihaad. Ko ɗum waɗi fen ɗo wiyetaake jihaad. Gooto waawataa waɗde jihaad. Ko ɗum waɗi ko woɓɓe goo waɗata yaha fettina hoore mum, inna no waɗde jihaad, ɗum wiyetaake jihaad. Ɗum ɗon ko faljere no, ɗon ko wartagol. Ɗon ko wartagol. Jooni noon, si tawi ko an tun, kanko tun, o ari, o attaque ma, l'islam no yamiri ma ya défendre hoore ma, ɓe ruwo ko wawɗa. Si o warii ma, ko a shahid. Si ko an wari mo, ɓay tun o tooñe, ko keefeero warɗa. Idan ɗon masala on ko non woniroyta. Amma noddugol wonde ma ko e innde jihaad, ɗum ɗon be imam arta si ɗum ɗa laato. Jooni noon jihaad, kalimatu jihaad, wota en nanu jihaadi tun innen ko gere. La. Jihaadi firta gere, ko firti ko wakkilaare. Yannahum subulana. Idan ɗon ko on woni jahadu, ko ɓe waɗɓe jihaadi, ko tinniiɓe, ko wakkiliiɓe. Idan jihaadi ko firi ko wakkilaare. Kono nde tawnoo neɗɗo on ka jihaadi, ka gere, sinaa ɗum ka l'islam ko qital wiyetee. Ha? Ko qital wiyetee, wonaa jihaad. Jihaadi ko kala tinnaare, kala wakkilaare. Idan jannguɗo fii yo faamu diina mum kam, o waɗii jihaad. O waɗii jihaad. Wano ɗon o ma'anal am, wondema o tinnike, naatoray ton. Walladhina jahadu fina, maana tinniiɓe ɓe, lanahdiyannahum subulana. Amma noon jihaadi mo tawata on ka kono hoyri, ɗon na jihaadi wiyetee, ko qital. En faami moƴƴa? Idan ka l'islam, si tawi ko jihaadi o faandi, na jihaadi o gollitirta, ko qital. Idan si ɓe faala noddude faade ka waɗoygol jihaad, ko wiyetee annafiru nafir. Annafir yani alqital. Anndaa si tawi masala on faamike. Jooni ba'da al-as'ila. Jooni woni su'al jel. Ka ɗo gasi. Na? Ɗo yoni ka? Idan. Akhir su'al. Na. Assalamu alaikum. Min haray naatengol an ngal. Weltanagol on. Barakallahu fiik. Mas'alaaji wonɗon e feññinande amen ɗo ɗe. Naam. Yo jamaa waɗu ɗum ka haqqille muɗum, maanto. Annda ko wonɗon men e sappanaade ɗo, ko huunde ko nafata en en fof, kono surtout noon jooma ɓeynguure hannde. Ɓay zamaanu ngun woni e yiilorde ɗo ni, hino maabini haa tawata wonay fay kuma ay hannde ko ɗo ɗen ɗo jaɓata. Ko ɗum sattirgol men ɗuuɗi e mum. Haray hebilanoɗon men ɗo mawɗo, ɗo mawɗo o, men toroto on. Waɗen mo conférence moolanaaɗo, inchallah. Ndaaren en hettay jogaade e ka nden o sonnaaɓe en waawete taweede. Ɗum ɗo hay so ko étape étape ɗi waɗten. Fii ɗum no jamaa o waawira, hay so ko lewru nde, waɗen mo laabi ɗiɗi, lewru nde laabi ɗiɗi, e ka yaaji. Hay si ka tokkire walla ley ɗo maa ka suɓani walla no wo, tawa ko jamaa o heɓay wonira e mum. Ɗum no ɗum ɗo yaajira, jamaa o heɓay haqqille no waawira dankaade ɓeynguure nden. Fii hulangol ɓe janngo, hay si enen en dara. Inchallah. Khayr, inchallah. Amir, ko noon welike. Enen ƴetti. Na? Idan haray ka lannintinagol ko ɓe wonduɗen ɗo, wowduɗen tawde de ka juulirde ga e darsuuji ɗi ma e juulugol ngol woni ko waɗi accident, ko tampino moƴƴa. Gasa hara woodi wowɓe seenaade ka laptaani tina ɓe. Parce que wano ɓe heɓuno gaañande ɗumanninde e mum. So wano ho ka koyngal ngal ka holɓundere, ɗaɗi ɗin taƴuno ngal yilti few. Donc ɗuma ɗum ka howru, ga barmi ɓanndum oƴi moƴƴa. Maanaa ko ka ɓe woni yaade ɗon, oto mabbana hon no yeeso. Pineere secours nden hiɓe waɗi nde dow, nde yowti dow ton. Tawi noon hinde heewi, ɗo anndi si pine no heewi henndu ara en teddi. Tan nde tappi ka hoore, ka goudron, nde cowti, nde hawri, kanko o hewtiimo ka moto. Nden nde tappi mo ka hoore, o perdi équilibre, o yahi kadi o tappoyi e remorque wal tawi no gaari yeeso. Nden ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko dandi wonki makko kin. Jooni noon ɗo ni himo ka labtaani. Donc ɓe opéru no fii ka barmi ton e koyngal ngal ɗumanninoo ngal, ngal fof muɗum woni freeji njani. Ɓay noon haray ko enen wondi, ko enen wonno waɗidude dewe diina ɗen ɗo. Haray hiɗen toranii mo ballal. Mo beberu wo ko Allah subhanahu wa ta'ala okki ɗum tawi ɓittintaa mo, wallitoren ɓe. Ɓay hiɗen anndi mo heɓi sifa oɗo sohla, muuseendi ɗin en waawantaa mo hay huunde, kono ko eji ɗin, freeji ɗin, ko wawɗen waɗande mo kon ɗuytanen mo ɗum ɗon, toranoɗen mo Allah subhanahu wa ta'ala cellal. Haray ko ɗiɗo ɗiɗi, mono mari ko yonata, yandi, wallitoren mo. Si tawi na ɗum, kadi haray hiɗen torani mo du'a, yo Allah subhanahu wa ta'ala sellin mo. Haray ko ɗum ɗo wonno ko mi sakkitoto anndintinde. Haray on weltanaama, on jarnaama. Yo Allah waɗan on barki e ko itta ko, waɗana en barki e jonde meɗen nden, e danda en e yiilaade e leydi ndin kon. Si o jarribori en, yo o wawnu en muññagol. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.